kamen holko woni tooro e sa wi yen kal haala tooro wajibu cilo yen seeɗa sabu deftere dartol fulɓe to banggal Afrique bange hirnangue winda hen ko alkule eɓɓinaɗe wiya ko dia ma to kos la al na day ma dia gadana o ko laamu dia o eywa so ɓenni ɗon ari yetti laamu manna woni ma o eywa caggal manna ko tonjon caggal tonjon ko laaji tati deggodir laamtaga laam termes e laamtoro eyyi laamtaga ko fulɓe jilluɓe safalɓe kamɓe jettoɗe maɓɓe ko dikko diallo royi e amidi aɗani jeerno amen sawalde kadi eyyi ɓeɗo nayo ndendu noon fulɓe safalɓe ɓe mbaɗi laamanteri maɓɓe wiya laamtaga ɓe wiyete tagankoɓe diallo dikko royi e amidi joni sa hooti to laam termes ɓen kadi ko fulɓe renduɓe kadi e sara kulleɓe eyyi ɓen gari ha e laamanteri baccilinaɓe to nanata tunka baccili eyyi ha yetti guidi maga ko ɗum wonno laam termes ɗum ne sumare naɓe laaminoma hen yoga kadi e baccilinaɓe laamima hen ewa laam tooro tooro andi adi Fuuta tooro tooro ko kulagu fernogu to wiyete tichit e daar ɓeɗo telliti gari tacci mayon o mbaɗɗi mayon o mbaɗi ɗon laamanteri tooro eyyi laam tooro noon laamotono ɗum ko taniraɓe Eli Bana Moussa ko salsalɓe eyyi ɓeɗon dokkano yo laamu kono ɓe pecci laamuji ɗi noon e diwanuji ɓe mbaɗi ko waalo e jeeri jeeri ndi ko gaynaka moƴƴata toon waalo ngo ko guese ɗe moƴƴata toon to waalo ngo woni ga leyɗele ɗe e kolaɗe ɗe halfina ɗum ko joom en sa nani tan joom ko joom leydi eyyi ha yetti ko nanata joom wuuro eyyi kanko jeeyi wuuro eyyi joom leyɗe o on wiyete joom eyyi on jiime ko wiyete pour ko mbeɗa foncier jeeya leydi eyyi kala kono golle e leydi kamɓe kettina hen to aynaɓe to ɓe gardi ɗum arɗo eyyi joni noon arɗoɓe laamtoro foof kam ko babaɓe eyyi kono laamotoɓe ko salsalɓe e o heddi noon woni nokkuji ne waɗi caawe jalluɓe ko jalluɓe laamoto ne waɗi caawe sosoɓe ko sosoɓe gonata arɗoɓe kono noon banggal kay laamanteri tooro ndi kayri ko leydi wiyete tooro joni ko diwan wiyete tooro diwan wiyete ko leydi wonno leydi sabu joguino laamu mum ne jogui laamiɓe mum ne jogui kadi laamiɓe cate mum eyyi catal hen foof to leydi woni ko joom ardi eywa kadi to gaynako woni ko arɗo ardi eyyi ko ni ɓe juɓɓinirno laamanteri tooro ndi tuggi noon ndi fokki banggal hirnangue koye waalo baraka funnague ɗi jokkodiri ɗon koye hayre laaw eyyi banggue ɓaleeri ko jolof eyyi banggue sahal eɗe woɓɓe mbi rewo ɓe takkodiri ɗon koye safalɓe kono noon halayɓene ɗon lombi hande gonti leydi mumen banggue askama hen kono halayɓe ɓe kaɓe mumen koye tooro gonno adan dimat kadi waɗama taƴre kono tulde dimat kadi jeeya koye tooro eyyi ha yettima ni aɗa ummo waalo bara ɓennoya jaaha ha ndar kadi tawa kadi tooro ina toon ɗum woni ɓe mbiyete jowdunaɓe ɓe eyyi ɓeɗonne koto tooroga jiiɗi jooɗoyi toon kono koye laamanteri jeeya eyyi joni noon ɗum ɗo wiyete tooro heɓe noon cikkat tan ko tooro ko pullo gaynako tan jogui sawru mum ne rewe jawdi ko o woni tooranke ala tooro ko leydi perɗo e mayri ari ga wiyete tooranke ne wayno enen joni sen gummima ñooro e gaari en jooɗoyima Sigaso wiya ñorankoɓe eyyi ɗum toorankoɓe o ko noon ardi ɗum woni noon hettere tooro nde ko jiiɗo leydi joni noon itti kam laamanteri tooro Sakket ko commandant Abel Jandé nde wara nde woni laamtoro Sidiki Sall e Mamadou Yero Sall foɗodironnoɓe laamu ɓe yante e Baydi Kacce Pam tawi ina waɗa jeygal mum wotaɓe kaɓe Abdoul Boubacar Kane dari koye hadde tubakoɓe jagguitoɓe leydi ndi on nene ɓe kalmi ɗumen nangga wiya Baydi Kacce goto wawa waɗde ɗum saabu o felli commandant Toubak eyyi wonɓe wondi wiya o wondi koye laamtoro Sidiki Sall e Mamadou Yero Sall
kamɓe tato nangaɓe mbara ko nden toro hepta wonti jeytugo koɓe eyyi dimat ne Elimane Boubacar falino ɗon palal oyi so palal ngal faltaka tubako natta dimat kono noon fuutankoɓe woodi taƴiɓe jantoye tubakoɓe gari palti palal ngal ne wiya tubako naati dimat ɗo no seeki o woni gonɗo mo yaare duuɓi 112 o yeehi hucci ladde weelu ne wiye toon jake ko toon o woni haw maayi kono tubako yettaki jake haw maayi on woni Elimane Boubacar Kamɓe kanko noon haɓanno e Mamadou Fati Borso to Waalo Bara ko waalo en caggal noon ɓe tawi ko ustare leñol ɓe kaltidi ɓe kawriti ni woni hunde e Waalo Bara ko ñangñangɓe ɓe jante makko ɓe gondi diniyankoɓe islam heddiɓe ɓe kadi jante toro ɗum woni ko wiyete calɗi toro calɗi Fuuta tuggi ko Dagan eyyi nde juulirde nde maaha gaafe keɗɗe hirnague ɗe ko Waalo Bara jeeyi keɗɗe funnague ɗe woni torankoɓe jeeyi ɗum noon woni ko wiyete calɗi Fuuta tuggi ko Dagan ko ɗon tuggi hanti noon caggal mum nde deniyankoɓe gaari guitti nde deniyankoɓe gaari guitti laamuji ɗiɗo tati laami nde ɓe guinniri Fuuta tawde ɓe tawi ɗon tooro noon ɓe mbiɗo Fuuta tooro caggal hareji ɗiɗo foof eyyi nde inde Fuuta nde ari eyyi kono Fuuta o noon ina heewi jeddi woɓɓe mbi ko debbo goto yummum koli en wiyete noon Fuuta Ngayi ko ɗum o inniri kono heewɓe noon kolli ko gorko goto o hawrino e nangue Nabillahi Annabi Moussa ɓi Mariame oɗon o yiidino e gorko tarihiyente e wiye Flavie Joseph ko on noon wi ko Ham jibini ɓiɓɓe nayo o inniri goto mawni kono wiye Kanane keddinoɗo ilam ɗufan o inniri Misrayna o inniri Fout o inniri Couche eyyi Kanane o on jooɗi leydi Kanane to e Tigre Efrat ɗon ko maayo feccimo ina wiye Tigre Efrat sere Kerbala oɗon diwan nane Irak fay Syrie eyyi joni noon Couche woni leydi Soudan hande ndi Misrayna woni wuuro Misra to wiyete Égypte eyyi Fout on joɗino ko hirnangue Libye e takko maayo Atlantique ɗum woni noon o windi alluwal rendoji le tableau des nations eyyi alluwal rendoji ngal o wi les Foutaïens habitaient à l'ouest de la Libye au bord du fleuve les Atlantes eyyi noon o windiri haala Fouta wi Foutaji ɗi foof inde mum itta ko ɗon won wiyoɓe noon Pout won wiyoɓe Fout kono ɓe mbi P e Fe ko keewal e teelal keewal e teelal eyyi eyyi sa wi joni pullo wontata ko fulɓe eyyi to P o ko pullo eyyi fulɓe ɓe ko Fe eyyi ɓe mbi ko ɗum noon Pout o e Fout o sendi ɗum eyyi joni noon ko ɗum ɗo woni diwan biyeteɗo Tooro joni noon perɗo ɗon so cubballo mum so ceɗɗo koliyaji so toroɗo so tawi ko pullo gaynako ko wawi wonde kinɗe fulɓe ɗe foof so feri ɗon kam yeehi nokku goɗɗo wiyete ko Tooranke kono ne lawanke wiyete lawanke ni guenarnaji wiye guenarnaji bosoyaji wiye bosoyaji yirlaɓe mbiye yirlaɓe hebbiyaɓe mbiye hebbiyaɓe eyyi ko noon ɗum wayi joni beela ko Tooro ko fulɓe tan goni ɗon walla won leƴƴi goɗɗi goni ɗon eɓe kodde jolfuɓe nde wonno waɗino saaha ɗiɗon diwanuji foof laaminoma ɗum jolfuɓe on saaha laamino jolfuɓe foof ko mawɗo mabɓe ne wiye Cukli Jiklan Cukli Jiklan ko on laamino jolfuɓe o itti noon hoolaɓe makko ko mbiyeten hande gouverneur uji ko woni Farba o joƴƴini ɗum noon tan Farba Thilon Farba Ndioum Farba Erem Farbal eyyi ɓeɗo joƴƴina toon ɓen nanggata kubbal so ɓe nanggui ɓe guittana hen Bourba Jolof mawɗo o ɗum woni Cukli Jiklan ɓe nawana ɗum itti ɗum ko Koli Teŋel nde Koli ari noon o ari o felli leydi ndi fof o rentinidi wattindi hunde wotere ko nanata deniyankoɓe kamɓe koɓe yaalal ko kanko tan woni deniyanke e suudu makko ɗumɗo e makko ko ɓeɗo mbiyete deniyankoɓe deniyankoɓe ɓene koɓe gari tan Deni Birom Ndaw ɓe daklima ɗon ko juuti ɓe giwi ɗon mbati wiyede ɗummiɓe Deni Birom Ndaw wiya deniyankoɓe deniji ɗi noon ko jeeɗiɗi Deni Birom Ndaw Deni Ñaay Deni Lobunkoɓe Deni Serraɓe Deni Fulɓe Deni Jolfuɓe eyyi e Deni Birom eyyi awa Deni ɗi ko jolfo sereraɓe mbiyata weelu Deni
joni noon wuro fof ne jogii weedu to joltata eyi ɗum woni deeniji ɗi nde o iwi noon watti wiyeede deeniyanke eyi kono to iwi to ko Fouta Djalon to wiyete noon Koliya ko toon o hebli o hokka kono fulɓe kono ɓen mbiyete toon ko pulli en e nder leydi Guinée kono ɓen pulli en noon ko ɓen mbiyete ga fulaaɓe woɓɓe mbiyaɓe haaɓooɓe ɓen ngadi rokkudemo konu ko ɗum waɗi noon heewɓe ngannda ko woni koliyaɓe ko konu woni armée to felli fof kadi o heɓa ɗon armée o watta heen ɗum waɗi jettoɗe fof ene koliyaɓe ko sambari ndendi hannde armée a tawan leƴƴi leydi fof ne heen awo ko noon ko sofaji koli gonno koliyaɓe joni ɓe jowtina koye kolli teŋel on ala fuɗɗu wuro toɓe puɗɗi hokkede konu ɗo koliyaɓe koliyaɓe wuro Guinée wiyeten ko koliyaɓe koliyaɓe kono wona batte inde koli teŋel koli nde hanti ko koliya o hanti nattuɗo hen fof wiyete hanti inde yummare nden nawi kono ko armée tan wonɗo eyi ɗum waɗi a tawan heen jettoɗe seɗɗe tawa heen jettoɗe jofuɓe tawa heen jettoɗe serraɓe tawa heen jettoɗe safalɓe tawa heen jettoɗe fulɓe ko wayno sisiɓe jeng ɓe falɓe nasdi mumen ko safalɓe kono nani heen ɗum ɗo fof a tawan ɗum e nder koliyaɓe eyyi ko ni woni laal tooro ko nde ɗo hettere leydi wiyete tooro kala toɓe tawa wiya tooranke anndu lasdi o iwi ko ɗo joni mi nani e nder haalanma joni mbiɗa Farba saabu enen joni heewɓe ne mbiya Farba tawat ko gawlo mawɗo awlo wiyete Farba kono e nder yewtere mawɗo sa joni mi faami mbi sikki Farba wonano gawlo tan wona gawlo yimɓe ɗiɗi paminamin ha min ɓeeɗo eyyi mi andani wontiri gueɗal awluɓe awluɓe kadi e deniyankoɓe gardi kadi deniyankoɓe gardi kadi ko yummum koli wiyete ko Nana Keita woɓɓe ne wiyamo Bandé Nare Keita ko Mani Ganke koye suudu Keita naɓe Mandé o jeeya ba makko ko jaalaɗo joni noon kanko yumma o nde o hooti kandi andi baaba o joɗino ko Diara Nioro teŋel gueɗal kanko waɗno empire jaalaɗo kanko e Dulo Demba perdi Fouta kanko ɓaari funnague Dulo Demba ɓaari hirnague nde o ari ga noon o felli ga fulɓe wonnoɓe ga ɓe fof o rendini ɗum waɗi lamantiri fulɓe o inni ɗum empire de Dialalo o waɗi capital makko Diara Nioro joni noon haaɓe makko noon ko leƴƴi soninkoɓe ɗi ndendi e laamu Askia Mohamed miñum ne wiya Amar Kondiaji ɓe wiya Amar Kannaji ko oɗon ari walliɓe haaɓe pooli teŋele gueɗal ɓe mbari ɗum tawi koli ina oppida e kono goto yo ya wasulu reena toon kanŋeji gonɗi toon ɗi saabu on saaha portugais en ɓe garanonno kanŋe ina mbaddi malde e empire songoyde gawo joni noon kanko pour ɓe keeɓa kanŋe koli yaade toon yimɓe nde o nani noon bammakko warama foolama o ari o mawɗi kedde kono bammakko o rutti toon o naatiri ɗon laguine o hucci Koliya o ummori toon noon ari Badiar hanti noon o heddi e jarribade e hornude e ƴewtidade e loskude kono makko gila e cuusal mum ha ñawdude mum nde o andi kay o heeɓi hande tamande saabu mbi ko ujunnaje 3 e capanɗe 3 pucci 3 ɗum fuɗɗori o heeɓi noon ko fulɓe fulaɓe ɓe janta e makko ɓe goni pulli en ɓen woni Koliyanaɓe ɓe ko ɓeɗon noon puɗɗanimo konu yantude makko ko jiida e manigankoɓe ɓe gummi toon noon ɓe gaari eywa ɓe naati ɓe nangi ɓe kaaɓe leydi Jolof ndi ɓe pooli ɓe kaaɓe leydi Sine ndi ɓe pooli ɓe kaaɓe leydi Kadior ndi ɓe pooli o ari o dakli Deni Birom Ndaw sere école William Pointy Dakar ɗon Deni Birom Ndaw woɗɗani ɗum walla école Sébikotane eywa ko ɗon o dakli ha kurne guese waalo o yane Toro o nangi waalo ngo o nangi tarbeje mabɓe guura mabɓe fof o fooli sa nangi guura neɗɗo fooli ha fooli ɗum eywa ko ni o nangiriɓe ni woni salsal ɓe goppidi laamu ngu mbatte juuɗe makko o haaɓe laam termes o fooli o haaɓe laam taagaw fooli o rutti o haaɓe jaawo goto ne wiye arɗo Birama Yero Jiidi on nene nde o fusi kono muɗum o fooli ɗum ko nden woni jawɓe ɓe pusi ɓe kucci olol jawɓe ɓe kucci dolol jawɓe ɓe kucci koɓɓillo jawɓe ni woni jawɓe cari hanti o rendini fof noon o inniri ɗum Fouta omi tawde Foutaji ɗi noon ne godno ɗo ko ndiɗo leydi Toro tawɗen ɗo mbiyendi Fouta Toro o ƴetti Fouta o watti ɗum e Toro saabu Toro ɗon tawa kono ne Fouta Djalon tawa toon ko Djalon ko dugu en ɓe pelliɓe min jiwɗen ko Fouta ferɗo yenduyeɓe ɗum noon guinniren ɗon e Fouta Djalon koɓe ɓe wiya Fouta Djalon
famama tigi sabu hande o mbeɗa sikki koye ɗum ɗo tigi woni ko mbiyete maayo gandal Basirama Tidiane Yowuro yewtere nde waɗi fayida no feewi e namdal min ɗimmal woni holto torankoɓe tawate oɗo saha joni eywa torankoɓe mbiɗa wawi wiide tan pour raɓɓiɗinade torankoɓe hannde tawe johli windere foof kono noon so tawi eɗen mbiya tan to ne'ande nde woni ko leydi toro ndi e hoore mum e kala to toranke feri jooɗoyi kono noon Fergo Say Oumar ɓe notima hen no feewi Fergo Samba Ngouma addi torankoɓe ne heewi o addi ɗum ɗo ko gila Say Oumar goɗɗum ɗum ko nangue lamɗo julde Fergo Samba Ngouma ngo ko nden ari nden ɓe garde Alpha Idriss en arɗo Cering en ko kanko nden Yero Balin en Yero Dokka en e hannde kanko tan woni goto o Gallo Melli to Mboroɓe Jeeri ewa yoga e torankoɓe mawɓe jagge mum ko nden gaari wallude lamɗo julɓe habde arsinal eywa nde ɓe gaari nde noon eywa won hen ko yeehi ha diwan Nioro nde arsinal noon fooli men 1890 ñande 30 décembre fiyande maayide Kuriga e Kacce nde poolaɗen ɗon ko ɗon woni kam fiyande Sakket kono heddi noon résistance salade nanguede ɗum noon piyanɗe mum mbaɗi ha no iwri ɗon o yeehi o hucci Bandiagara ha o iwi ɗon o yeehi Ombori ha o yeehi Djibo o yeehi to wiyete Borno o yeehi leydi Sokoto kono noon nde ɓe jaafa nde o wi jiɗɗo yabde makko hanti kay Poldu waɗi o duwanimaɓe ɓe darima darde mabɓe kala gol wonata wonnoɓe luutima ay yalla waɗi maɓɓe barke waɗa ɓesguji maɓɓe barke jiɗɗo abbade ɓe yo arɓe jaada kamɓe koɓe yaltoɓe leydi ndi so tawi kadi neɗɗo yiɗa ko duwanima ɗum ne wawi heddade ɗo sono yiiɗi rutto Fuuta Tooro so yiiɗi hoota Tooro so yiiɗi heddo e leydi he ni won noon yoga e maɓɓe mbi ɓaari Rasul sallallah alih w sallam ko diine ɓe gabbi ko fergo jihaadi ɓe gabbi nde o yeehi Madina nde o hootani kadi Makka o jottoyi toon kamɓe ɓe duttata ko Tooro ɓe dutta Fuuta Tooro ewa hewɓe hen noon cali nde ɓe mbaji bina arsinade hoore muɗum yiiɗi yoɓe koot jiɗɗo fof aɗa hokke ɗerewol lelna fetel mum yaaha jowdurnaɓe tan taƴere mum e mawde jaɓi ɗum adino ni koɓe lundiɓe nde woni Bandiagula nde woni ɓe pellaɗo woni haare Bandiagula haare Bandiagula ɓe pella jawdi maɓɓe tetta fillaji maɓɓe tetta ewa ko heddi ko noon watti yaade Madina Kaso yaaha toon joƴƴina fetel mum hokke kono heewɓe hen gaari ha diwan kayi ga hedde hersingane en ga ɓuure kewɗen saraji Bourdandi en ɓe mbi kotata sabu ɓe ñemtinta ko nelaɗo tawde nelaɗo hootano Makka kamɓene ɓe kotata Fuuta Tooro ewa heewɓe hen keddiga goto goto noon hooti kono ɓe teskima hay hotoɓe ɓe jaaɗo fof juutani balɗe caggal muɗum ɗum woni hulɓini heewɓe yaade ewa ɗum noon woni ɓe keddi diwan Nioro o diwan Nioro o noon e nangue Touba ɓe keeɓi hen gueɗal ko gueɗal hokkede canton mumen keeriɗo canton keeriɗo o ko guure nogas e tati wonno hande noon saltiri mum ina ara hande temedere wuuro eyyi guure nogas e tati aɗa wawi haalande men mbeɗa wawi goo ko Diaka Modi rewi hen Tuuri Gomme rewi hen Lugge Pure rewi hen Maaye rewi hen Bodewi to wonno Mborere eyyi rewi hen wuuro Jolof naaɓe hontorɓe o filfiloɗe eyyi rewi hen Kayil Hobbi Balle Kaaƴe Balle Seeno eywa Touro eywa hamdallahi hen wonno ko gonta e tuggoɓe egginima eywa yante Ari Funda yante Kumarenge e Jongi yante Lewaɗo Sadio yante e Lewa wuuro Alpha yante to wiyete Lewa Dekole yanti hen wuro ne wiye Ɓawde Cowe yanti hen to wiyete Lewe Deleyima Fasse Gerla yanti hen Koriga yanti hen to wiyete no Jammel Sarsa ɗon wiyete no Timma eyyi eywa hanti yaari noon Demba eyyi ɗeɗo guure ko ɗeɗo gonno Tooro yante gawinani e wuuro ngo e hoore eyyi joni noon ko guure nogas e ɗiɗi ɗe yantuno hen ko hamdallahi ngon itta wonti nogas e kono ko nogas e tati guure keɓno joni noon
caggal muɗum ɓuure hanti coso yaama diwan yeliman eywa so tawi ƴeewi onon joni wuuro moon ko ga iwi baray kadinaɓe ko lewe baray ngue eyyi kadi lewe baray ne hen wonno baray kadinaɓe eywa so tawi a ƴeewi ɓeɗo hono wonɓe senowali ɓe ko ganguiwi wonɓe leyyeɓe ko ganguiwi eywa hanti ha ummul goru en ha yetti to wiyete